yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni to ganno ko rewa leydi sénégal diwal fouta e toro ko wona ɗum ko on waktuniɗo e dakar lamorde sénégal. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka alarba to niger laamu konunkoɓe ngu fawi jukkoje e dow sofereɓe doguinayɓe camion ji nawaɗi kuɓɓam na mbiyen carburant ɗum waɗi ko caggal nde ɓe tuuma salade nawde kuɓɓam to leydi mali wondi e ngakkede caggal nde kuliyankoɓe kadi ngol natugol waɗi joni e lebbi kewɗi to mali kurol e fayre warti saabu nde ngakkere carburant ko fuɗɗiti kadi e nder bamako lamorde ndi leydi société ji laaɗe diwoje kayiti na mbiyen usti golle mumen saabu caɗele heɓugol carburant station ngaji kewɗi no uddi e nde saare mawde otoji motoji no daari e lappol jutugol ma en kumpitowal haali to Côte d'Ivoire kam remoɓe cacao weltaki ɓe no wondi e kulol e fayre saabi ɗum ko tonuji kewɗi cacao no jooɗi e ley port mo Abidjan ɓe wawa yaltinde yeeyoyde leyɗe janane tawti ɗon kadi caɗele kayitaji e laamu ngu bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko alarba balɗe 14 lewru goho ɓuuri hitande ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom to niger puɗortoɗen ɗiɗo kabaruji laamu faddewu ngu fawi jukkoje e yoga e sofereɓe doguinayɓe camion ji nawayɗi kuɓɓam na mbiyen carburant ɗum waɗi ko caggal nde ɓe tuuma salade e nawde kuɓɓam to leydi mali wondi e ngakkede caggal nde kuliyankoɓe kadi ngol natugol waɗi joni lebbi kewɗi o alhaali waɗi jindede e bettere mawde e fedde sofereɓe nawɓe kuɓɓam leydi keɗoɗen jantorde Bocar Tall waɗa nden koɓe dognannoɓe 19 ɓe permiji mumen kefta e yimɓe 19 dilloɓe e kuɓɓam maɓɓe golle mumen dartina hunde nde hana e wiide Modi Hassan gardiɗo fedde soforeɓe nawoɓe kuɓɓam to Niger. Ce qui me concerne c'est le permis des chauffeurs. Min ɓuri wojjemi ko permis ji sofereɓe ɗiɓe keɓtata ɗi won hen ni ngala ɗo e leydi he koɓe yanoɓe Bamako gam nawde kuɓɓam ɓe ummi toon ɓe ɓenni ha Lomé mi nani wonde inɗe mabɓe nani e ɓeɓe kayitaji mumen keɓteteɓe e te so tawi joom camion ngaji ɗi wi woto auto mum yah ala ko dognowo wawi hen. Transport a dit que son camion ne part pas et le chauffeur lui ne peut rien décider. Fedde soforeɓe ɓe jiɗi ko yewtidde e jagorɗo kalfinaɗo ya garta leydi ndi gam wallude ko yawi ɓe joom galleji ɓe golle mumen dartina. Modi Hassan en tant que syndicat c'est joni widde amen ko joddade e jagorɗo o gam yewtidde e makko beele amin ƴeewa nomin dañiri ñawdore saabu so tawi a heɓti permis dognowo o way kono a heɓti seedantagal mum ni gollowo gam ñawdude goƴaji ɓesgu mum sa haadi ɗum liggade a lebtan ɗum. Cela veut dire qu'il ne travaille pas. e lewru 10 yawtundu Niger na wino ko foti no mobilaji 82 kuɓɓam to leydi Mali ɓe kayitaji mumen kefta ina jeeyeno e dognanoɓe ɗin camion ji laamu ngu noon hokkani taw happumoɓe golloɓe e ɗi mobilaji joɗoto